Yes, hello there, man. Yes, we don't call him not to mean. Bandirabi musibi teddubi hettibe en gari do yete wuro ene wiye hori fondi ganden hori fondi ko commune tawate ko nder arrondissement mo anyam siwul kono kadi woni ko nder département mo matam région mo matam hori fondi ko commune mo ganduda ene rendini gure nay woni wuro wiite ngo hori fondi jalonyol dabi e hode hori fondi woni koy jeri kono jimi koy e walo en gari do ngam wadde dartul ngurnam gotay musibe men hay so tawi en kalaani indi mum boyata ganden bandira musibe teddube hettibe en gari do yetti e hore fonde wuro hore fonde ina anditira ha handi cili bu muy njay so tawi a ari e wuro natirta ko damal eden ngari do yete galle mawdo wuro mo hore fonde woni bumuy demba law njay mbadi ko moddi on garni ko moddi dahiru sharmo kalono kambe dahiru ganda wana sar yata yudi mabbe do ko fulbe wadabe tani ko warno ko bi sati bu boli dum wadi be bumi hor fon dugni be kanko non on wa kawil mo o molo ya ton ciagal non awlu be ne garano do ina janno bi ardo kawil non way be ardo kawil an tawi tawi itani mo don be kanyum bu ngo yene ne mo tulay tuli man tulay bi modo ko bumi hor fon tutnube dum bi mo yo wando jonu na burtami dwal mool modo kambe be mona sar be nyetta kambe ko bari hay alu arosalen fof mbaxal jettul be nyetta so kono kam fof ko be galle goto kam ko ko yuti mojjiri ko lasli mojju ko jimnande mojjere yimbe non ganda mo andane fof bonna dum wana pour dañal ngal wana pour jawndi wadi mo danji ko dañi ko wadi mo danji ngu duwa boydo duwa wo boyi Allah wadi jabima dum wadi kala ko dañi do o mo hanti hen onar be mbare wala be mbare persanti on be dahiru nuri say dahiru nulata neddo jasdu nulata neddo bo timmani kala mo dahiru nuri tar ko timmi tawar ko ne wona dum to ko nandi ko halata nandi ko wadata dum non kambe arbe be goten fu mbidi andu dum e no be ngardi ni kadi ko garal jongal dahiru itti neddo nuri dum tan andi nuri dum mana koy teddubi kayum kadi on haru teddudu teddude woni tati kanko teddudu woni teddi wota wi teddube min mi bismillah modon on arbe bismillah mon hoor fondi ay a jarama kanko woni bu muy demba lawo njay do yetti e wuro ngo ganduda go ko hoore fondi kono so tawi wiyam hoore fondi no be mbini wadi ko jalonyol wadi hode wadi hoore fondi wadi dabia gure de fof so denti kanko bu muy demba lawo njay o mo jogi hen gedal mangal dum non so tawi o bismima en kebi bismango men babu dumu bumu a salminama a jurama commune hobbe Allah hobbe Allah hobbe mon ngam yidde jewde dartul ngundam dahiru sar gilay golle mum penje sabu won hen cuudi de hay goto wawa andude dum non a salminama kadina a jurama eyya so tawi a ari e wuro caggal ne njaada galle mawdu wuro ada wawi yottade nokuji di ganduda di kadi ko nokuji di ngura dañate woni jere wala mbien marché en ngari do jere cili bu muy njay woni jere ganduda ko jere hore fonde ngam yindirde yogo e soxnaabe be ganduda be ko do tawtebe do be tawte nde do jere be ganduda be kadi dahiru sar wadi golle mawde ngam kambe taydo gotay nenirabe meden nene jawmati yaawur inde yottode fanjay fati jay mbedda min ngari do ko jewdi holi gonduda yiru sar e golli mudum e der hore fonde ha tengte gollal ngalo wadan to rewbe wonbe do yodo diwan hande min kalan ma golle da hiru sar ko wadar do hore fonde ko da hiru sar ko nene ko baba tanum suka ba men ko kamum suka ba men da hiru sar roki al yatimebe kala al yatimu o mo jogani dum so école udiri fourniture mum fof so mawludari kala pelle didi al yatimebe nando
fedde fooma rokko dum ko liggori e ko jogi e ko nyaami mawluda o wadar ko galle fow ujunnaaje sap julde task o wadar galle fow ko ujunnaaje sap korka o wadar galle fow ko resion tugge mara yetti diwlin kanko da yusaara wadi dum o yetti donko o yetti yaade do wuro ladde o wadi dusuji o wadi robinaaje o wadi foru suuji o fewni jere minen sayi min ganda hay gor sona da hirsar ko neni amen ko babi amen ko tanum sugabe amen ko kamum sugabe amen so dum benni o fadaten ko legal fo million minen hodo ko wuro do woni wuro hode do ko min wodi min jodini do hode jeyami ko jalni ko min jodini do hode ko wala kala ko kala ko wadani hore fo ndu dum wadanta hode kala ho wadani hore dum wadanta jalnyol kala ho wadani jalnyol dum wadanta dabi hore fo dum na minen sa namdi min affaire da hir min gala gable da hir ala ko wadani o mo teddini jinnaado makko mo teddini jinna ay on teddini seranbe makko a jofte seru bakar alfa ama ala ko wadanani dum da hir ko maro mayo geej da hir ko alla duwani dum da hir ko jinnaabe mum duwani dum da hir ko seranbe mum duwani dum ala ko wadani ala ko gollani min jetti alla min jetti mo yo alla beydumo beydo hono makko en yeye ha hanni gonden ko do yete e der wuro mo ganda ko wuro hore fondi woni cili bu muy njay en gari en nokkere ganduda ne ko danki mawbe yani mbi en nayebe be ganduda be hande kala ko neddo wawi halde e dahiru sar kambe ne be gandi e dahiru ko hewbe ganda musibi teddubi ha hande kono mbirumi onni en garat wedde kongol goto e mawbe be halana en holi gondo dahiru sar ko adi dum holi oɗo mawɗo mo mbeɗaten konngol e wayno mana kanko minen min jiɗi koye ba makko o tawri min ɗo ko caɗele mana juma juma ka hanno min keriyimo ɗum ɗuɓe yiyatati emin mbaɗa kalisaji min piya kala min piyata kal ma du caa duuɓi jeetati ɗi fof min donki yaade fenne o ari o hefti ha laaɓi o wi min joƴƴine fofo min jofimo ɗon adori min mbino ko joofata o joofni ɗum o gayni o mayi beddaji fo ha laaɓi o joofni ɗum o addi tuuse goto fof mana galle muɗum mana tuuse mana heɓi maaroji o joofni o jooflani hitande fof o waɗa gay o adda e hoore fonde wadde firti onon nayiɓe wonko ganduɗa ko kanko fawti ɗum e dow moɗon fawti min ko juma ka toye muɗum fof ko minen woni noon duuɓi jeetati nde o ari o wi min joƴƴine min joƴƴini kanko ƴetti fof holko mbasiytuɗa sagataɓe tawteɓe e nder diwan mo hoore fonde ha e nder guindi sénégal gaam waɓinoɗa hiru sar en elle ɓe kewani yo kamɓe ñaguimi allah kay ko yo allah hebbinɓe so tawi en dañi hono makko en mbimami en guurat saabu hol ɗum kanko mo waɗi nafoore gurno makko en waɗi nafoore wona goto naftorima ko adunalla o fof naftorima surtout hoore fonde hoore fonde naɓe ene parnorimo ene jiɗimo omo yiɗi ɗumen te o faltaki kanko jiɗguiɗgol makko o faltaki anani ko kala ko waɗi o waɗanta ko aduna allah o foof kala ko kala ko waɗi o waɗirta ɗum yeengo o waɗirta ɗum sabu allah ɗumi fof ne gandiri o waɗirta ɗum sabu allah emin ñaagui sukaɓeɓe mana kala mana bawɗo so tawi wawi weɓani noon ñambudemo weɓani kanko ko allah tagrimu no tagrimu guilo jibina juuɗe amen koni min jirimo ko allah tagimo tagrimo no tagrimo ni ɓa ɗum noon mi ñaagui allah tan ko yo allah junno ɗum junno gurdam mana yajede nde o addata nde adda yajede yimɓe fof keƴa hen no keƴiri hen ni allah yajede ɓeyda ha juuta mbaynor tomomi tan ko min calminamo wuuro ngo fof ne calminamo emin jewnimo saabu so ari ɗo tan koye julde min goni so tawi an koye julde tan min goni ko yeehi ko paali joni min cikkata wuuro ngo fof ko eggumo yo waɗ feere o ara kadi min jiyam noon allah jarama a jarama ene wayno mbimi wonni gonɗen koye danki nayeɓe ɗo yete e nder hoore fonde gaam etade
etade biiden wona wawde yaltinde golle de Dahiru Sar gollata e der diwan mo Matam arrondissement mo Agnam Siwol kono kadi sen bi hore fone ganden ko gurinay renti woni commune goto hen wuro ene wiye Dabi Jalagnol e hode dum do renti woni hore fonde hen wuro kala ene wadi gardidi dum kono kambe fof kadi e bi jonondiri e der koy mabbe yo Allah jokku balde naybe meden tawatebe e der hore fonde on jaarama naybe on calminama kadi ne on juurama ene wayne ken jokkobe nadde e wuro ngo ha hande gonden koy der hore fonde taw ko do yete e legal biyetengal Jalagnol won ko woni tiagal men ko hunde mantininde ko hunde ne yejjitaake abadan sabu naati dartul ngurnda golal ngal Dahiru Sar wadi gila non Dahiru suwa wonde Dahiru woni hande o tawino jogino yi ande e jabbal yidde wallude e faabaade wurde kono kadi e duysude maybe e wallude dume dum woni mawbe wuro denti kambe kala ngam so tawi be gari be birni neddo e be poti danjido be cakki de Dahiru tini dum de wadi galu mudum den ina woni hakuni 1997 nangan dema 1998 den ina gasa wiye tawo ko jogi hewani kono itti ko jogi ko kala o wadi e wuro ngo o wi mahe caliki ganduda so tawi nayebe be mofti neddo njalti ina danjido cakki ngam bada duwa nduysu joomo neka ko gal do gollal e golle goddi boyde nduusi Dahiru ha yottido yotti hande do wadde won ji kadi do yete e sengo men nana do daruri den do cehede ganduda ko cehe hore fonde e kubal nani do ko ina wono 15 hectare mirama ha gasi wada chali ki ganduda kadi ko mawki taw kin chali woni koy der e cehede wadde firti Dahiru ko wadata ko wona hande fuddi ko hanki dum fuddi ha hande kadi nana jogi ko di yeso so ruttaaki tiagal video yo Allah boynu ha hande bandirabe paminde kala moyna wadana wurbe woto o yejjit maybe de tawno ko wurbe ngoni maybe ko maybe ngoni wurbe ko hunde wonde nde iwata sabu ko Allah yamiri kala do wu maybe ina mofte yo toppite so tawi en gandi kay gota men fof do woni battari mum wadde ha nana yejjitede Dahiru Sar ko golludo ko golla kono golli ko golla ko kanko tigi woni Hammadi yonto mum e Hammadi yonto hanki mum e Hammadi yonto janga mum Dahiru Sar ko goto e der goto goto mo ganduda ko goto wodi dum goto e der nokku goto kono kadi o ari o woni leedi gotirte kadi ko goto Dahiru Sar ha yeso miiden ko lawul ha hande gonden ko e der wura hore fonde ganden gonden ko e galle mo ganduda ko galle cierno Mamadou Saydou Ba mo Madina Gounas yo jame kisal goni mudum kono oro galle jodoni do cierno Mamadou Saydou Ba ko mo ganduda kan woni cierno Ibrahima Bahoum sikki ala joni joni en natat e der galle o ngam yi indirde e ciernaajo o e andudi odo galle holko somi e der mudum idi yidi andudi odo galle nino tawru mimuni no way fewdi no way yubude hol darnde odo galle e holno darori odo galle o darori ko sunna sallallahu alaihi wasallam darnimo ko galle cheikh mohammed saïd radiyallahu ta'ala anhu um jog jom galle o do ko ngesa wonno alur mah gor na we cheikh mohamdul bashir bakum on woni jinnaado amen on rokke monoko a 106 rokanoko 1966 rokanoko kubere water darnoda senge dum ko legal camarade e legal Jalagnol e wuro Dabi be ndenno fi won gallo e hunde hor fond a 66 1966 68 Cheikh Mohamed Saïd dardo waddo Dakar galle mo Cheikh Mohamed Saïd rokka e fouta tay ko wadana odaji nden e joni wonno ko hubere seng gila e jinnaado ma Dakar badanodo do e kadi a wi'i ko odo galle woni galle mo Cheikh Mohamed Saïd Ba adi rokkede e der fouta hande galle o natti zeng wonti kubeji joddi sa naati e galle o ina jogi ko hollat ma ko heewi ko ganduda ko ina andin ma galle o gollama dedo golle holdo ndebi caggal no biiruda ko sunno nilaado sallallahu alaihi wasallam holdo golle de ndebi ha yottido golle do ndebi bi no bima amini ko hubere wotere wonno senge be bima am badi be badi Cheikh Mohamed Saïd arido hen a 69 Dakar mako dimu o yi non yimbe be en jahani jogoya rewɓe ne ƴoga hen o yiɗa ɗum ko warɓe gollata rewɓe warɓe ndendirta o asi ndu woyndu ndiɗo maadi
holmo mahindi do mbere ko onon badi galumon mahi wal ndi do maaji galle o joodi no hujur mai 68 68 on daka premier ko akertan wonno Allah non ciar almu ciaron do fof do konen en ngandi hen yidi sansude aduno sansat kon ngala moye no chansir min puddin de do huber non hamin basi do min kaaji moyala ciar mohammed sar bamu lahir sar ko hen wonno kanyum horum koy maw denteja ko bado hen fof ko hajum non ni won non halani biddo wi galle ciarna modi modi di fewne woni dahir sar dahir sar ci dahir sar wi mi tan wi bismillah halani babu felti gallo babu noddi min mawbe dental be mi ngari galdo o wi dahir wi ma hakkilo min fo min kaade ngene dahir dahir wi mi tan be gallo ni yaaji mi yaaji même pas une semaine waduma takki wadande ciarno batima Cheikh Tidiane Cheikh Ma Sey to wono huberum o wi kango wadno Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane on khalifo waddo ko salu didi ngoni do e chuu didi e veranda nan tiagaltu o wi ko Cheikh Tidiane je e ki do tiali ber Cheikh Mohamed Sey ndeko chuudi joyi e sal o mahidum o timmitini ha ko timmunoko nde do hubere ko suudi almube suudi hobbe sa poy go suudu waddum tiagal to ko dusuji dusuji jeedidi o pour hobbe o waddi do tiale tati ki tiale mawki ki do tiali e ki tiali min basim bi ahir tan ko nyaagaade Allah nde Allah juunata ngurnam makko juunam kadi sif mo woni o sabu kullu shay'in ma khala Allah batila kala ko wana Allah ko mere wa kullu na'imin la mahala tazailu kala mo nyam Allah ko man ko bonata kala ko gonda ko wana diina ko mere Allah faadum ko hen o tawri non ko bamako Cheikh Mohamed Sar radi Allahu ta'ala an ala haaji sona rewde Allah dum non bandiraabe musibe teddube tiibe hono dahiru en bebaani ko nyaagaade Allah yo Allah hebbinan en hono dahiru en ya barke Allah ya laabal nulaade ya barke be do sukaabe jangobe o do alquranul karim ko dum woni ko nyaagoto den non bandiraabe musibe teddube tiibe gonden ko e der galle Cheikh Tidiane Dia eden tawi do Cheikh Ahmed Dramé siki ala ko kanko woni mo ganduɗa jaɓɓotoɗo en e nder galle o ɗum noon ceerno Ahmadou Dramé bismilla ma alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa radiyallahu an sheikhna ahmadou abul fouidat wal imdadat wal ma'arif ahmad bin mohammed tijani radiyallahu anhu an jami' khulafa'ihi wa muqaddimihi wa tilamidihi wa radiyallahu anna jami'an assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceno dahir sar kadi ni bismane galle modum do ko galle amin minen fof ko galle ba makko ko bal galle kayo amin kadi ko galle cerno amin minen fof puti hen ina way tan min ka wa ilayka no halde jahlul kamal ni anwar na sallallahu alaihi wasallam ko Allah ummi ko mum faati kadi onon so ngari do ina way ko dahiru arde mon ko kanyum kadi bismi on kanko won do jaatigi mon ko noon Allah waɗiri ene wayno hoore fof fof galleji ɗin ɗi ko noon kono goto fof tinata tan ko hoore mum minen kam min mbiyata ko minen goni kanko woni minen moƴƴeral nde waɗata nde guila nde Allah feññidiri e junngo makko ende huftidini ewa Sénégal fof e saraji Sénégal fof Fouta fof hasa tan hoore fonde kadi ene heeri e nder Fouta eyyi ɗum kam minen emin ceedi ɗum moƴƴere nde woni hande duuɓi duuɓi so nde ari yimɓe fof ne jiiya fodde no yimɓe mbaadi e fodde no Allah ɓettinani yimɓe ɓe ko Allah woni dokkowo ko nelaaɗo woni feccowo sa ƴetti rokkande ma mawdi a totti joom wuuro a wi feccu ɗon ɓurodirta kono Allah kam hokki heddi ko fodde arsu ko neɗɗo min jetta Allah noon no feewi kanko ɗahiru o yejjitani galle o yejjitani mawɗo o joom galle o wiyete ko Cheikh Tidiane Dia kanko ne babiraɗo o ko musidɗo Cheikh Tidiane Alpha Mamadou ko musidɓe ko miñum ko kooliɗo ɗum eyyi kamɓe ɓe gollodi hunde hewde ɗahiru kadi nde ara e aduna o halfini ɗahiru ceerno o guila e paddule ha e moccurɗe ha e foof o mawni o yejjitani ɗum ala addanimo moƴƴere nde ne huftini yimɓe foof ko arata ɗo ko so ari wuuri he foof galle on heɓa keɓal kadi ɓurgal keɓal momni fof heɓata ko wayno kadi so tawi julde ari
kanko tan o do galle cien tijani modu mo addanta laja ko beli beli ne jara ujunnaaji million hitande fo jawndi ummoto ko toro ngaddanama kanko no haandi hen tan ko baamo ko tijani mawludu to wadi o maado do ton o maado do gay tati o maado do min ganda no fotee diwlin min ganda ko fotee sugara min ganda no fotee warga e dum ko non so tawi juldi ko ari ko non wadata ko ko so ari kum aywa ko horere ko ko non jida non ndaw ari fof milu ngaji do totta do e galle he min baawa limde dum non mon fof sikkar ko kam tan danata dum taw goddo on danata alhamdulillah rabbil alamin ismuji di kadi min wal do ziyara hitane fof ina wayno sen badi ziyara o ko temdere caman jeena jeena di fof kanko wadata dum wadirani ko Allah kadi o yida tinede hen dum kam e min gandi on wad dum do amen min kadi ko min esi ko hen bangi min ko moji dum e baba jigu biam min kadi ko wadanta me mojjere ko dum gal ko bangi o mo yawa min tan makko gandi dum yo Allah yo mojjere Allah jarama a jarama cerna Ahmed Dramé no wirini ko non tigi musido goto ba hala hala o wi so tawi nedda waabima ina sipire toro geno o liba sabu so liba mako dido baddotoma so libi ko dido baddotoda dum don non ma taw jiddin wiide ko daño wo daña torano dum geno o daña de tawno so dañi daña e der ko dañi ko ko hen dañata ha hande no biiden ni ko en jokkube yaadu ngam ko golle da hirusar gonden te wona hunde ne bawden gasnidde e beto goto kono paamen tan dawal men gadingal kam idini do yeti e der hore fonde e ya hande gonden ko dartul ngurdam cierno da hirusar yani mbien da hirusar mo ganduɗa ko ɗo yete e hoore fonde o jeeya kono ko ɓiɗɗo gendi Sénégal kala kadi ko jaalal e nder gendi ndi eɗen gari ɗo yete e galle mawɗo wuro daabi hoore fonde on woni Yaya Diaho ngam yidde haaldude makko ko fayti e darde e golle e balle Dahiru Sah alhamdulillahi rabbil alamina ceerno ba Allah jarama a jarama ko arde fombolima bismillah ma bismillah moɗon massa thion eyi a nandi mamami ko mbawmi jaabade anandi mammi ko gandumi kadi mi haala gonga mi haala sibo Allah mi haala kumpitimi sibo layu nabbi ko mislu khabirin habratama ko buri kumpitido min ko mi kumpitido won ko rewata e juudam ko jiirami gitam tamar fa hen gitam julu fon fa hen gitamul ko ardi fof eden bi alhamdulillah rabbil alamin eden jetta Allah eden jetta dahiru Allah mo dalfa sar jettanam Allah no feewi golle makkam mi sik hajjata e cassette ala ko remen kal fodde men tan ko ardi fof ko neddo nondudo ko ardi fof ko juldo ko bi juldo ko timmudo bi lasli bi asko timmugo eyi mo ganda yim fof ni gandi do jinna mudum ngummi so haala mun wel halti o sodido on galle goto nan yeso mudum galle o ko wiete ko baba ndaw en ben jeyi galleji di faade galle wayru be dem ba hawa en o sodi galle o wadum to men morko parce que gurdo mayet sa walli gurdo a walla makari so may kato fayto gati o soodi ton gallo o waddum morgo mo ganda ko morgo moderne morgo moderne min deri wadi hen dendangal ko watte hen rew koy juudam jogi sedeji morgo go o jetti do korbuya kessi pul o addi o wadde der hen o wi a partir de maintenant war hay goto maydo e commune wadde sarret wala wadde autoji de woji transport en commun yo wadde der korbuyaji wadde climatiseraji o soodi oto goddo minicar o wi o ko c'est pour les sages de Horfonde mobe Horfonnaabe kala gummido yo jolni hen ya haaji mudum non seulement ça sa djewi hande wurugo hande kala evenement dine baddo so korko yonti wiyani ma galle biami ko foyere ala way gallo wada poye tati wala poye ne wala poye joy o wanda kala galle maro diwlin sugara mew tamoroje nescafe fof addete e galle pour korko o nangana dimbe lur ko ko ndu ha ko ka maya o miyade men taski su yonti kala foyre wondu do e wure he mi wiyani wuro ngotande mi fodduro wuro ngotande me do ha dabi oteji ha wuro soki ha galoya kala galle o mo adda participation makko ko sodi jawdi o totto mo yedum ko jawdi laje gallo mi wiyani ma kala galle de mi kala foyre bimi Allah way gallo wada poyete wala poyene nane fur me kala foyre rewta ko jungam mi windata kati omo jogi mo ganda be kadi ko suka makko fondation Dahiru Sar ko ben gumo Dakar espesan de khaliso ngara men mi jodem wadde men ligi golle sa ko sum haali bol laba parce que mi chef de village d'Abor Fonde en même temps mi woni representant les chefs de village de commune de Hor Fonde
ha hande koy golle wona ngam ƴewde dartol ngurnam Dahiru Sar mo ganduɗa o ko ɗoyete e hoore fonde woni yudi makko sikki ala ene yeeye ha daabi wodeji eɗen goni ɗo e sengo juma woni suudu Allah no ganduɗa ala ko neɗɗo wawi wadde e nder rendo meɗen ha yoɗo yuɓɓo so tawi diine heɗitima caggal ɗum noon Dahiru Sar ƴeewi hoore fonde naaɓi tuma nde ɓe jooɗi duuɓi ceɓorɗi yidde dañde hono juma baaɗa dani kono Allah koye junngo makko rewni nde tawno o waɗata koko wela nde o wela emo wela eno welira Allah waɗi hunde nde koye junngo Dahiru Sar o darni nduɗo suudu suudu Allah ndu ganduɗa ndu goto kala so tawi naati ga ga aɗa rewa joomi ga ga aɗa waɗa hen ko ganduɗa ko aɗa toroge no jaabo sikki ala an e hoore maɗa sa naati juma ka a anda tigi wonde wonko woni e diwnuji towɗi mawɗi e guila Europe Amérique Asie ha Océanie ha yetti nokkuji men mbaɗina Dakar ko ɗum Dahiru Sar addi ɗo yete nder hoore fonde ɗum noon paamen goho ko suudu Allah kadi ko waɗandu milliard taw ko pawɗo ni ko haalis ha heewi o wi ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓiɓɓe hoore fonde naaɓi juma nani ko onon jeeyi kadi o haɗani ɗo dendagal ko takki juma o so tawi on ƴeewi waɗi ko paale tawa ni kadi guubu o ko daneji ɗum woni peinture blanc sa ƴeewi ko beddaji jaggi ha yetti tawa koko bera fewda ha fewi dow e less tawani wona galleji makko ala kono ko galle kala ɓattiɗo juma o ina fewda ha anna mine yaada e juma o wawa ɓornade hono wutte mo juma o ɓorni ɗum ɗon noon ko golle Dahiru Sar bandiɓe so neɗɗo wawi yo wat nde tawno aduna koko gasata te noon cimti koko keddoto Dahiru Sar koye golle mum gonɗen gasata kono ma en mbaɗen ko mbawɗen eyi en gummima joni joni o hoore fonde en mbaɗi Agname Siwol eɗen goni ɗo e Agname Thioday taw hetti men ko junggo men nano so tawi en mbaɗi junggo men ñaamo ko Wourossiré wonata sikki ala gonɗen koye laamorgo farbongom kuccitmi ko hirnangue caggalam ko funnangue garɗen ƴewde ko galle mo ganduɗa o sen beela mbiyanta iwdi Dahiru Sar sen mbi Dahiru Sar a wiyat hoore fonde mbiya Dahiru Sar mbiya Boumouy Ndiaye mbiya Dahiru Sar mbiya région de Matam kono mbiya Dahiru Sar mbiya Sénégal sikki ala so tawi dartol gurdam makko no waɗe kama galle iwdi bam makko en are ƴeewe kono kadi koma iwdi nene makko en ƴeewe sikki ala sen gummima ɗo ɗo gonɗen joni en natat e wuro ngo gam yiide iwdi bam makko en jewdene mum jawten kadi ɗo iwdi nene makko to daabi oodeji so tawi Badio haaji jaaɓi ha hande koye dartol gurdam Dahiru Sar on gari hande ɗo e Agname Thioday ɗo e galle Sar so namima al haali Dahiru noon Dahiru bammum ko ɗo jeeya min kaldowo e moon o mbiseemi ko Hamidou Mamadou Mamadou o ko Mamadou Alpha Hassan eyi ɓuuri andirde noon ko Pat Sor kono ko Hamidou Mamadou Mamadou o ko Mamadou Alpha Hassan Dahiru Babam wiyete ko Mamadou Alpha Hassan mawɗo Dahiru ko ɓi Mamadou Alpha Hassan tokos mine makko babiraɓe men jiidi baaba goto eyi bam makko noon bamum ko ɗo jeeya saabu bangue bamum ko Ali e Malik Samba Ali jibini Idi Ali e Hassan Ali Idi Ali o jibini Ablaye Coumbaharane jibini Amadou Coumbaharane Ablaye Coumbaharane kañum jibini Yira oɗo mo gondu ɗum Hassan Ali jibini Mamadou Hassan woni Mamadou Alpha mawɗo Alpha jibini ko Mamadou Paté Mamadou et Ousmane Paté ono woni Hamidou woni Hamidou kaldo e mon oɗo Yero Alpha jibini Amadou Yero jibini Yaya jibini Dam jibini Demba Khalid Abdoul Khalidou jibini Gedda jibini Hawa Khalidou waɗi ko bangue wuuro Mamadou Alpha tokoso jibini Dahiru Mamadou Alpha tokoso
jibini dahiru tani ko non wiyede alpha ko alpha bangeji didi sabu ko alpha qurani yanke ko alpha saryanke e ha do do gonden ko yehi buri dubi chafande jeedidi e hunde parce que min jimomi tay ko way taw ko cukuli toxel way mi yimo ko mi wawa andude mo e kon non ha do deftu makko kamilu e deftu makko sarri on non ko jimannodo kadi ina woti e wuro hen hay ko boyani ko mi totti baba hunde e defte kamilu de windiri jungu makko ko ko qurani yanki ko sarri yanki e ko bannodo dudal ne o mo jangina ha no feewi no feewi ko ko qurani yanki ko sarri yanki min horam kala do jaltumi wiyama percent ko mawnum da hiru tan mbur jogo teddugal don sabu e hoddiru alla ko o khalidu nayimi makka kono de min jehi makka de e cierno amadou tidiane ba hor fonde ala fo no wadirani pour yomi wat faire mbete o mo totami ton khalis mi momi ala accu hami hota min jindiru ya o totami gaso toti kam ga mi boylotto te so min jindirim bo dande wotat o totat inshallah kala amin jidom o bo totat dum ko yo Allah jounu dum non yo Allah jounu dum jaram seydi sahar golle de njubbi badi fayir no bi mo ni gonen ko doyete der anyam chodai sikala mayen gumma kadi natene der wuro go wasata yogo yino kuji di ayawo meden holli men so tawi bajjo haji jabi dum non Allah jaram a jaram ha hanne gonden koy anyam chodai kono kadi do ballal Allah mo gonda ka ni woni irasa addi men ha do gonda do dendangal galle sarbe mbiyen do ko galle mabbe mawdo ko galle mo ganduda o ko galle baddo barki jibin barki so tawi wiyama futuro fandima sukabe nule njehe nukki e jayenge do ko nokka jayenge so tawi en bi non kambe biata loal sar on woni jinnaado gorko dahiru sah kanyum e hoori mum sen belama mbiyen ko do o muyni wadde ko do o mawni tawani do ko Abdul Khalidou Sar ko bi bammu dahiru sar pamen bandira musibi teddube hettibe e bi kewi wiide so tawi chafotoy towi ngabi koy likki kono nedda won kada danya yewote ko iwdima so likku tiidi ko fobri mudum so dedi mayi tan likki yani ko do woni dedi galle sarbe mbiyen dum non koy golle dahiru sar gonden so tawi ada dabba golle nedda wala na darto golle nedda hay hunde ko gaccata so tawi aronkani ko anyam chodai ko do gonden duisi en e goldo dartol hojomaaji di ganduda njutani kono ko baddi faayide ko irasa on woni Khalidou Sar mo ganduda kadi ko mawnum dahiru sar jeyado do yete anyam chodai oy babam holku njidda hande bab abdullahi an holku njidda babam wi njinmi ko wadinede nokku dewirdo Allah minen non e min jogi genale genale de chaliki ngona mujji so min joodi may chali he chaliki e ki so tobu tobi e ki nangandiyam min jidi njinmi ko kebbitanoda min chaliki o wi dum non deede Khalidou mi watti dum e juude ma sa yihi toppituda alhali chaliki Allah wadi ngarmi maso goton do wonno wi Abdoulaye Ndiaye ari wadi nimi debbi chaliki hawri million aji jeedidi o hokki min adresse email secrétaire makko neldumo hen programme uji di fof o wi kam mami arti modon o wi kam mami arti mon so Allah jabi Allah haji dum jodi ha juutoy bod andi ko haali ko ko badowo Allah haji njami France bod jodi ton ha babam watti rafede babam rafa ha min cikki ko yahatay sankare o ko sankoto he rafi he kono bodo jogi njort ko wi o ko wi babam mo wadana dum ko o wadat kono kadi bodo jogini mo yidante mbele o mo wadana babam gile en wuri duwonomo
e demgal mudum kala keddidi duwidi taw abitinta ti jani minyam nuddumi dum telephone mbim biya si biya dahiru ko halduno e baba ko badandi ko bado yotinnu o wada gilena wuri melena duwonoma e demgal mudum wonno min jogi njorte mawbe on tijani kadi leltinani dum wonani yontere baba mamadou ari do ari to galle do wiibe ebe njidi feewnde juma o ebe njettini wuro ngo e njettini wuro ngo modi yetti hen alla non babam juuli e juma he gile ma yaani juma on li ha wa ha bila babam wonno kesiye juma o gila al artiri moy fouta kanko jogi al hali juma o kalis juma o kanko jogi ko de dahiru mahi juma o ha worta heddi hankandi finition be batti julde juma he o ari do o noddi wuro go julannobe do be o wi dum en mangu nati hankandi ne rafi nati cellal nati hewti mballon kam ko ndesnduno don kam tinne balle kam mi tottito on adun hankande hay goto andato wetata neddo heblanto jangumo o juuli e juma he o duwima hen o weltima hen kadi minen min beltima hen codo e fof weltima hen gonden koy dabi o deji so tawi en bi dabi o deji gonden koy damal galle cerno ahmadou dabi mo ganduda o so tawi haala makko haalama wala indi makko haalama wonda haqqillaaji yoga e yimbe ruttoto so tawi gonen koy dartul ngurndam dahiru sar en gari ha galle cerna amadou dabi wonko addi en do wona tan iwdi neene makko koy wuro ngo ala kono kadi cerna ahmadou dabi woni cerna makko mo ganduda o caggal alla e nulaado barki dañaado o e mo gonda kany woni dahiru sar cerno ahmadou dabi ina hen wala mbiyen ko kay woni fof de tawno eden gandi gandal eden gandi ko hunde ne ganduda nde so tawi a ari dabbuji dum e galle a hebat gandal kono kadi keba barke dum don non barke o hebama tumo do dahiru sar nati qur'ana e der odo galle tawni jon joni min kollo on chaliki min kollo on dudal almubbe gal ganduda do ko don be jaynato o sikki ala pa min waddi bandirabbi ko fudi e ko takki jida jan ahmadou dabi ko kay janginu dahiru sar ko kay duuni dum acciti dum yamiri dum ya gollo ya daro duuni dum duwaa woni duwaa jabaado be tawno ko duwaa cierno e duwaa jimnaabi dum non paamen nde o ko ngurnam dahiru sar wonden e dow mudum wadde kay en baawa halde ngurnam dahiru sar taw en garani do yeti e galle cerno ahmadou dabi seydian paamen tan alquranul karim dum woni ko dahiru sar jangi e sukaagu o heddinoma kadi e yamirore tindinede nanginede woni mbeeda nangu nanga mbeeda accu ngaccha woni wadde jabde yamirore dum woni jabde yamirore ha oroka kadi yamirore oroka kadi duaw ya wadndani wadirndani o wadiri non wadde on ji ko Allah wadi siki alay kido chali ko hen cerno dahiru sar wala mbien mawro dahiru sar nati alquranul karim e jungu cerno ahmadou dabi pamen do do gonden boyta kulliren dudal gal ganduda ko dudal jaynorgal gal almubbe ene jaynoro so tawi ene jangal quranul karim galle o ko galle alquranul karim ko galle sharia ko galle qur'an ko galle Allah ko galle nulade Allah ko galle cerno cerno amotijan pamen pamen ha hande so tawi wiyama galle cerno ahmadou dabi ko qur'an halate wadde kay cerno dahiru sar ina jogi do rewi nan mi galle o dum makko ne yara dubi jeedidi tani ko jibindo mo mi rewi kan woni jeewu mi rewi makko ne yara dubi jeedidi nan mi do galle o Allah hokki en sago men ha hebido hebido yimmo ha hebido hebido kanko dañama e der hen ko ardi fuf o
ko jibina ko juude amen min ko tana tani ho wiire ko geddu hule nyu kami kanu woni afo galle tanno je o galle kanu woni afo galle woni afo galle onon mo bannani min rewi mu e mun ko biye tan amna dari bolo won won tata baani nen fo jibina ko juude amen kanko da hir o mawni ko juude amen ko minen ne himu Allah wadi ha yum makko wi sudum hor fonde sa ko dakaru jibina mun woni ton mun garti do yumira do fay hor fonde tugude nyane non o yane leydi ko jom arsigi ko jom hoder gilama furino no dum do yaara e tan lama famdi neena makko wi reko farmade samba kudi buni lollude non ko kumba gedde huli kumba huli walla mbiya kumba gangi woni mum makko fami halande neena makko mi nani wi adne garmi do nen yaara duudi jeedidi ko minen nyal data walata ko suudam nyalata ko suudam hay bi suudum wadi mi tan ko yumma wadi mi tan ko yumma wadi amna dali ko gorgol mi no fodi mi ko jinnaami ko biddo dimo ko juuldo ko jom arsiki Allah walli dum dañi hodande hodande ne yidana ko dande ne handi hen reeni hodande ne e dimagum e non de jom galle mun e dofti jom galle mun wonde duwa jom galle wonde duwa jinnaabe bamako adi duwanaade mo ha hote joom bamako ne hote joom pedo e yum mako jidi baba e jidi baba kango hebbiti dum en bamako mayi kango kumbo mo heddi kango reeni sukaabe kango ne hidum en wonde dum en gondi galalla wadi ko minyiri ko minyiraabe makko kamen tan jidi yum may baba min jidi yum ceeri baba ko taje wenda mabbe kanko wadan dum taw suudi leedi o yehi o yaade duwa yum makko o yaade duwa bam makko o yaade duwa amen o yaade duwa jom galle makko ko dañi ko hoto bollaw ko dañi ko omar enda o rende jinna makko fuf no potiri o rende serembe o rende sirifa kala dimo juldo dahiru rende mu mu jogi nyalade nyalade wana min tan wa haldi dan non tagarami wasdi wiide ko min tan aladdu din ko mi tani jibina ko juuda jogani ma hay finde ne o yane juuda ko tigu min iwi marse ndike ton min iwno tani gorko sodo ko sarbet addi min madmi hen kuf momi momi ak na woni tedda ma jare ha hande say bo tedda ma jare ma wi'i mama dum woni findi tedda ma jare say ma tedda ma jare tan ma andu ko min njida dum ko finne lamdi e Allah non bi siri ni en ari ha do ko jom arsigi ko jom hodere hodere ndene wana cierno wana wali hodere ne Allah wade ma Allah wade mako mun ko hen tan jibidina wana ay wana alwal ko Allah addi hono min diwimo to bollaw ko Allah addi hono min diwimo rontin nani e jibi en sirluji ko min tan e yum makko gandi dum e makko kanko kay ko e makko kanko kanko da hi kala kam ko neddo wimo so wana ko jiyaado Allah mo jogi bernde moƴere mo jogi ko nafata ko Allah mo falti minen kam min kalta kala min halta si minen tani ko en findi o suba gorko min sappo yidi namade o nawi min makka ko don tan neddo wa yaati yumma ko ne kadi ko debbo mo ganduda kala ko kalda e makko wonko mankinta ko Allah wadi wona minen badi wona kadi emin jiide makko emin kala ko hal pour re mbiyal ko non maybe ndara wurbe kanko to wonto o ma ndara
kadi o yadane gacci tagal Allah inaraade mum parce que nedda wawa haldem atanka halal jinnaade makko parce que onon addi on do ko andido won jinnaade makko jiya wadde a wawa halde ko hal problème biro chabrowul so soynaama tan wondo ngabbi kala njida neddo yaha yimben jofo mo tan ko jinnaade o tagi e jofo mo neddo wawa jofel san jinnaade surtout gata arte jinnaado debbo wadde yummako ko darinodo kadi minen mum kawri baba goto kadi dari wati min kum bibbe minen min goni sugabe de hayso min baddino de hiru wala min baddino tidiane goto mabbe yummako hetra ko bangamen ina fo eden gani biddo ni weli neddo woppu bim jagano banum gorko wadde on ko dimo wadde en nyaago to jomiral subhanahu wa taala yo Allah yafuma kanko e dendangal maybe julbe e de hiru non ko gedal gotal wode makko kanko o wona neddo jiddo fitina so fitina ari o heewi ko yaade so tawi non kadi jour goto e min gondi Dakar no tan no neddo neddo jaadata ni e min jippi e gummi magasin e min jippi e min paye auto makko debbo goto dari don ni poñu gorko goto wi gorko wonko jogani dum taw andamu le o namdi debbo wi an kaari ko jogan ma on wi ujunnaay sappo taw anda ko rendini anda ko ni wodi wala wodani kono yaltini ujunnaay sappo e pos makko o totti debbo pour debbo woppa wajjo taw ni poñu wajjo wadde dum bado dum ko dum français wi'ata foi bernde e wadde bernde no mawni asitu mom dum ko gedal gotel ko jogi ko e ko Allah resndima ko e min nyaagono mo yo juddu hen kanko e dendangal julbe ko heddi ko non yo tinno ko tinnino do beydo tinnade o wasa kadi wonde nofru woturu parce que Allah su resndima hunde hor won nofru woturu parce que ma won gardo hala ko hali fuf non wi e kono yew sen wodi wala wodani parce que hande koy jamanu mo ngonda gor fuf ma won ko hali kono ma be kaldudi be kaldune ay kono kadi ko neddo mo ngonduda sona ko majjikini ala ko majji jinnaade mun debbo ko do jeya kadi ko baddo do gedal ngal ganduda ngal hay goto yejjita sabu be wonbe chagalam do kambe fuf ko jinnaabe dahiru sahar ala ko be ciiti ma ko wona mojjeri fulbi non bi su neddo wiyama ko mojju yiyata ko bandiraabe mudum kaali tawno bandi so wi ka mojju tan tawata ka mojju so wi a wona mojju tawata wona mojju dum non dahiru ko wiidema tan ya jokku golle ko dum woni ko galle nene ma haali e maada ko dum kadi woni commune gongdini jogorbe ndarodi be kadi dum woni ko gongdinata dum non en jahat jokkudi jullu meden e der bangeji di kala gonden koy der wuro hore fonde kono kadi gonden ko damal galle cerno Malik Bakhum jiyaado Allah mo ganduda o kadi ko kettaado do yete der wuro go ngam ardi yidde huccidirde e makko cedam faagu ummaade e makko faade e dahiru sahar joni joni on so tawi Allahu lamdo jabi en kuccitat e cerno Malik Bakhum ngam o addana meden cedam faagu makko faadi e dahiru sahar mi mama jasi ko lamdi la ko dum ko gandal kungal wonande yimbe be fofo heddi ko ndewonde jaman defte mbeta fi'lu misdaqul lisan gongdinta hala ko golle so golle ndanyama so yidi demgal fofto kadi kala ko hala he ko yettude Allah tan kanko musiddo alaji lahirum biida o yida haalede sibu so yinno haalede wona do rewata do rewata haalobe eno ngodi dejjobe eno ngodi hunde nde non koko haali hoore mum kadi ko nafoore huptudinde minen min kaalata neɗɗo min kaalata tan ko Allah e wa amma non neɗɗo so waɗi ko welata Allah haalede nde ko haalede Allah qur'an wiyata wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yettode wode ni Allah ay juuɗo ko nafoore ton kono juuɗo mo Allah waɗi nafoowo on kadi yo yettu Allah yo yettani Allah wa amma kanko musiddo alaji dahiru
hala makko yimbe be ndejjata dum don do Allah halni yimbe be ko Allah wadi mo no wayni wana kanko wadi non hore mo ada yidi wade non bodo yidi wade non goddo yidi wade non min non so tawi Allah rokkatam ko rokkimo ko mi wadano wadata ni bodo yidi so Allah rokkatam ko rokkimo ko taw mi wadata no wadirte ni mi yida non de faida rokede tan ko loftude foko gasata neddo ko gasata saka ko resnda ko kanko non Allah walli mo wadde no foti wadde ni wirani non tan non o mo mojjani mi ala wala min tan sonno ko min tan o mojjani o mojjani ala ko mojjande juube fu so wana mo Allah nyaawani anniya makko e juube he ene mojji ene mawni ene timmi bandiraabe on calmina en gari do ete galle dahi Bismillah. Do gari koy der galle makko non ko galle mabbe wiite sebo makko goto mabbe ko kewal te ko kambe fo lendi region pour laquelle wala do te kambe bi dalde ko udditi non terminal fi e madere dahi de ko tonta ni ko mo digi garo sigi dahi ni min gondi da haa sera dahi o tamu sa yi dahi ci dara ko de no wuli yerde so wuri ni takko san jeeni ni wuri sa yi ni hadde mira ko non ko o miliade ko woni te ndiya wayani te ndiya no wayani hande non sa ayi ayi dahi rado ko so kale den c'était quelle année kal ko der kal ko hedo hedde 2002 2003 ko non suban dahi toujours no so bi ga woné go tout le monde est là tout le monde tout le monde tout le monde quand ils sont venus ils puis ils ont dit quand ils m'ont ils vont se faire nous sommes dans le cadre ils ont dit m'ont dit si quand on a mangé comme ça ils ont dit quand nous à quel moment nous avons eu mal à nous quand ils ont eu l'impression qu'on est sur la bière de l'eau d'une sur le haut pour le haut de mon amour de amour sur les lignes pour le haut Je suis venu. Non tu me dis bon Iba Ibrahim Diallo bi mi tohara ande jow téléphone matériel ami message gam ko o ñu kam ko te ko messa o comme chose ar jagg doggul ngol lu no fonno o total yimbe ko chapane jidi de o mi o bi chapane jidi 75 personnes 7250000 même coup ni nam sawal ni ben ibnu sawal te bi film magi then in for Victoria mode masse ambulance ça comme on a dit Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Bon hen ha ko ngumi jam sof jawn raami ni en gox ni a mi mo kala ko am ni sof se tababu ni hitte ye itin ko mo mo dahiru ko lebe jonta dahiru ko jiddo bandu len
Gede makko bade makko de warata e der gendi makko ha e ni gendiji di gona gendi makko de tawno ala do heddi garden do yete tawden pelle didi ana joodi taw ko pelle didi pelle jinnaabe yummiraabe aliyatimeebe be ganduda be ene jogi sukaabe aliyatimeebe taw da hin wada e mabbe juudi mudum wala jungu mudum no hanirte ni be do gile waxtuuji didi nyalawma abe ni joodi waddi wonko waddi dum ko tiideede kalateedo o e famde tigi kalatedo sikki ala ma dañe mo tottuden kongol taw ko goto e ardibe pelle de o haala no holi kanko e holi darne da hiru dari e mabbe bismillah assalamu alaykum modon non bandiraabe gal yettude allah yulde rasul sallallahu alaihi wasallam yettude nene baba min biyetemi ko salamata abdu kono bundam in burmi andirede ko penda jaw ko tawi tan ko rendi do henna ko jalagnol naabe e daabi e hoore fonde naabe minen badi do duggul allah yummiraabe aliyatimeebe be cimtata non ko golle da hiru wadata de minen golle da hiru wadata de ne mawne amen no feewi da hiru mahi jumaaji da hiru mahi jamaaji da hiru resni surgaaji da hiru hokki yummiraabe aliyatimeebe da hiru hokki aliyatimeebe holno jogori aliyatimeebe be o jogori aliyatimeebe be o ma addana yummiraabe aliyatimeebe be sakuuji maaro o ma addana dumen bidongaaji diwliin o ma addana dumen suukara tawi dum do heedi haarano heedi o ma adda gay
gaydi kirsedo wade tale yumirabe fecca dahir ala fof fodde ndabal nani min yumirabe yati mem dahir wadiru binyaaji dahir wadani min dusuji dahir mahani min dahir rukkimi rasiongaaji so mawludu ari rasion arak so haaran ari rasion arak so taske ari rasion arak so ekol uditi wadantu suka me ko jangir onel demi kultu ala non barando mo dum don to yalla yum majjiri wete sabu ne do wa rewde alla taw yani ndiyam haarani sa haari degul ma la fuden timmata dahir sar min nyaagi ko yalla yalla yum majjere haldatay ma do ko min tanda khalid gandiraado tanda njay mbini on nani e juutani kono ko heewi ena tongi hen sabu ko bade de neddo waawa limtiddi ko den be tongi e der hojomaaji diido sinno ko sagu goota mabbe fof haala waxtu sabu ko mi yidi haalde dahir no heewi kono non mbo wi ene rokko wurugo fof kongol ndeke goor fo dañata ko seeda ko dum te ngi wayni min nabi ya fu e modon wadde nen ko jokke dahir ka bandirabe gonden koy der galle bab mamadou sah so tawi wiyama mamadou sah ko kany woni jinnaado gorko dahiru sah ummade dakaru nyade sappo tati lewru jega buri woni 36e mois hande en woni le 15 alla arzigini en tawti dum do hawrude mudum do yati alla arzigini en kadi yottaade dum o jabbi en o bismi en kadi o joddini en o hetti en namni den kadi o jaabi en taw kadi ko kongudi laab juubudi labadi ina jeyay din kongudi en baawa yejjidde so tawi en garte ciimtul woni go o holliti wonde duubi tan sappo e jeegom awi ni sagata sen belama mbiyen hande heewbe so dañi dum tawata ko ciwa ummaade ngam gollaade o duubi sappo e jeegom boli 16 ans dahiru fuddi jogade galle bammum woni ittude ko wiete ration wala dépense e dow keeci bammumou sah ha hande ina jeya e kongudi teskindi e der golle de dahiru sah wodi de hay goto wawa yiji woni go o wona mawnirado didi o rutto o lato babirado woni holdum woni go e ganduda be de ummade o mo ganduda ko minni ko biitedo alpha ha yottani ma minni ko biitedo alasan kango resi dum en o jogi baadi ko en tato e galle he ebi gorgol makko kanko woni dum en dewle kanko wadani dum en dewle kanko niil men wadani dum en dewle o fini suba gorto mi halan non be rewbe ne haabe galle dum mi halan dum o wi o halan de yimbe ne haabe galle be ben o halan dum en kalam dengo dirru galle o halan non kanko ko durriya galle o besgo galle o dum halan tuba o fini suba gorto
omo jogi miniraabe tar nayo moni hen fof noddi dum o noddi dum o hokki dum appartement pandugal nen hodi hen honni e gal nana hodi hen galle mum ton daga so motani kanko wadi mi jeegum wadi jeedidi alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim on mawnirado de hormum ala sen biramen biyen enen e yaso men do to men do biyen hormo ko ala enen fo enen cedi baba hali joni do kala ko jidon do hokkonko sen belama biyen taggal jinnabe gorko gor o nyammini o yarni o holtini o resni o inni ndek on ala ko heddi ko yettude Allah yettande mo Allah e du'anade mo de Allah hokkam runtindi amin ko heddi ko ko gedal cherambe on jehi to cherno nani cherno o yide mo de gasni kala hunde naade e galle he nde ko halande sabu sanare galle he horof sabu dun kongul darda hi sa ndari dahir ton andu hala gasi saw kala to ndewdon e der hala halulaji e der halulaji kaldo pop so hali ha pari son jittim hadama galle cera am daabi hala ka timmi son jidi tan naaton gallo duttudon hayso serembe bamtaande sawrul fewde mon kan hala yubbi feewi dahir wi kam cera am daabi wi dum den fimdi woni ko cera alhasan indi mo biddum bennudo hay gortinan den indi o fintan o wi dahir dahir tindum wi cera alhasan gongdini kongol cera am daabi wiino wi cara amadabe winomo min e besgum mum fof komin gotum dum mum deke non gol kongol gongdi hande en jehi galle cara amadabe en tawi don cara alhasan an cara amadabe ruttima e joomum kono jinnaado min nando jinnaado mabbe kambe nando sabu cara amadabe ko addan dum wiide dahiru an e besgam fof kon gotum do am deke non baade cero no yiaka baba yiyama baba hali kongol cara amadabe hali dum non ko yettude Allah yettan don Allah e wiide kongol serembe jettima gila na don gallo ran gandon fof feewi fof moddi jaram dum non no biiruden ni ko non gonden ko der galle bammen mo gonda kay won jinnaado gorko dahiru sah do yeti e der hore foni gonden kadi Allah rokki en sen bela mo danyen wasaade biin Allah rokki en ko rokkana hewbe woni arde huccitay makko adda tele halda e makko wona hay hunde ko andude kanko wonko wawi halde e dahiru goddo wawa dum halde sukabe be cettimo dum gila hanki kala hen bomin ba ni micro wiyata ko bi susa mi wadata jinnaabe amen nindo jinnaado amen nindo ko kay jeyi kala no wi ko non minen ko caggal min goni sukabe fof ko non bi amen kadi ko dum minji ko dum min tawido ko dum kadi min cikkanno min tawto do ko dum min tawido dum non ko wiide hor fone naabe kala e kubal enen fof ndenden nduwanoden dahiru sar nduwanden bam meden Allah junno balde de moddina battande adda cellal taw kadi ko duumigal sukaabe jibinaabe tanyiraabe Allah wadi hen barke ha dahiraaji di gona e gallo hadi keewa hande ko kanko woni do jango goddo ronto baa jango goddo ronto dum waasa yaltu galle o Allah no waawi ko buri dum on calminaama onon kala on juuraama caggal nde gummiɗen hoore fonde wonnode e yaade haala dahiru sar en gummima hoore fonde en gari ɗo yeti e yoof layen eɗeni ɗo yeti e damal ɗo ɗo ganduɗa ko ɗon watte jiar woni hande o so tawi a naati yoof a wawaye jidde seydina baye abdoullahi thiaw on woni khalifa général de layen hande son ƴeewi caggalam ɗo gonɗen koye damal galle walla sar galle dahiru sar gam yidde arde yewtidde e hoddiɓe mum yewtidde e bandiraɓe mum yewtidde e ɓe o jiide ɓe o jeyda ɓen ɓe ganduɗa kadi wonko gandi e muɗum ko ganduɗa fuutankoɓe ganda ɗum e muɗum ɗum saabi hande en gari ina hawri e ñalawma mawde woni vendredi woni aljuma yidde wedde micro meɗen yoga e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko anduɓe hooli gonɗo dahiru sah mannase wax lu bari mais comme dañ damay gattal damay gattal si gattal lay def dahiru mannama wax yu bari geste yoo xamantene mu ngi koy def ma koy gis suñ mbirum tam xarit mbirum tabaski mbirum appel si appel la mën a waxe ndax appel dinaa gis
sama bëtt fi mu mëna yam dina gis ci kenn ak kumuy yabal muy dugg ci kër yi di jox maire ay enveloppe ci kenn ko xamantene man gis na damay jëflante mom dina gis tamit mu garé fi ci buntu kërëm auto bu mag mu yab ci ay ciép ak diwlin di ko sédalel wa dëkk bi na téral leen seeni gan dina gis ci buntu kërëm mu tak fi machallah ay nak yu bari muy rendi si lool nima kay gisé moy si ki def lool non moy ki yor walu organisation bobu sama xarit la wa kon di manam tayru wa dug yalla muy def lu bari si dekk bi wa si association yi si yenen yo xamantene danaka ay wahi neeg la sax lool du wax yo xamantene parce que da ngay sulli ay modi jamour mais du ay wahi yo xamantene da ngay gis tayru mom mu dugg fofu wala ki mu yabal mu dem di ko doxal lolou mais ay jeuf la ay jeuf yu rafet la ay jeuf yu macha Allah ay jeuf yu macha Allah waaw dekkale dafa metti mba amul lo xamanteni déranger na len ci dekkayam fi nekku fi won ben ané ben moment mu ñew dekk ki en fi mba amul lu mu déranger affaire yu ñun tayru man manuma wax ne déranger na man manuma wax ne tayru déranger na xam nga lutax manuma wax tayru déranger na musuma gis domam wala musuma gis jankham wala musuma gis gardien taxaw di xex ken kon tayru déranger wu budon tayru day déranger ce jour bo taxawé deg ciow nangam kon ni déranger taw tayru budon déranger du def 4 jours deug kon suma déggé bu baax moy amna relation bu baax entre mom ak yeen amna relation ci deuk bi bu baax amna relation bu baakha ci deuk bi ci ndimbal yi muy def ci ñi muy yobbu mak ci association yi ni mu leen jappalé loolu ñun dañ koy gis lu bëré amna ñi fu jotta yobbu mak fi mu deuk ni waaw mënuma wax ne ki la yobbu mak mais gis na ño xamantene nenañ mu yobbu diw ak mak ci deuk bi fi ay ko doyete e wuur moƴugo malango woni yof la yeen ngarno den tawdi do khalifa general mo ngon daw ko kay ardi dongerende ardi laynabi kala yalla jundu balde mo jine battane kono kaldu den do koy musidi godo bitere abdullahi ciawlaya addi ciedam faguji mudum labbi teddude labadi gondude wasiyaji teddude duuji labtudi fayde mo ngon da ko dahiru sah sikiala so tawi wiyama yof layen eden gandi ciftor tenki tekki daneji njuluji beldi waxtuji ena njobe duuji ena tore geno ena jabo dum non ha hande ko jabbal meden woni wittude holi gondo dairu sah e golli mudum e balle mum o arti meden e so tawi julde taski yonti golle dairu sah wadado do so tawi kadi ko wite ko haran yonti ko dairu sah wadado wonbe o hajjunoido wonbe o wallido taw kadi ko balle de gondo dare ko badde fayr so tawi kadi appel mabbe yonti kadi dairu sah ina daro wada hen jungu mudum gilay maaro diwlin hay ko wayna taw ko cakkudi dum woni wadde nay gaddatiidi kanko o yiri yitere makko o holuti wonde o wona jiido dairu sah wona gannandirdo e mukko kono kadi ombo laabi de tawno golle de ko laabde kanko kadi ombo laabade non goldum saabi o addi cedam faagu makko faadi e dairu sah en gari do yete galli bayma njon sa wi bayma njon tan a mi joto sipire woni lamb ko bir mo ganduda o Allah na waddi dum e dahiru sar so tawi eden bada cedam faagu fayde dahiru sar woni ngurnam mum golle mun e balle mum wonande ko Allah yidi en baawa hen yejidde bayma njon hande ko kanko jabbi en bismi en e nder galle mudum ngam gonden ha hande koy golle dahiru sar sama keur serigne la xamantay tayru sama keur serigne kuy wax mawli bass dama won ko mba ñew fa pour serigne mi ñaanal ma ñew fa ay boori 5h fekk tayru ci bir keur gi ñom ñi fas ben sey fofu ñuy tañu dañuy maye fofu jabar ma fekk fa tayru legi ma serigne bi ñaanalé ba may wayo juk mu ne ma dina la jappalé affaire yoy quoi bo ba xawmako nonu sax yalla dogal ma genné fofu nonu ma dawal luma danaka ñaari dimanche rek non ñaari aljuma ma dem yof julli ji aljuma ci ba julli ji aljuma bu genné rek ci kaw talibi ma sen ke mu ñew ki mandalon ku ñu wax papara mu ne ma tayru ma ñew ni ma def sama loxo ni mu farene sama deug tank ne ma xol ko rek mu ne wa ba ma jor la nga def sa affaire yoy mu ne ma sama keur mo nek ni affaire yoy ñu safu te fa waxtan mak mom billahi ki tank bi mi ko xaj bari jox ma am affaire yoy quoi gënal gaz wal fof affaire yoy ta li ma frapper suma digënté tayru dafa bari wallahi sama papa dafa febar nek fi 3 ans ci keur gi febar mu metti sama côté trop
mais li pa bi febrile demna bu mujj gi man sama jëm bop demna bo yortu mon xaj yortu mon dara auto bi may dawal sax dama ko jaay yaay deug de dama ko jaay ngir bëgg suma papa wër ndax bobu yortu mon dara amu fën fuma wëru yaay deug ma tok ba ben jour ma jek jek tok fere manani sama xel yar ci tayru mané man pourquoi duma déplacer dem ci tayru waxa son papa do febar affaire yi quoi ci la déplacer dem ba bureau ma démé ba bureau fekk fi secrétaire bu quoi mono ba tayru ñogul way togal xaar mo tok xaar après bi tayru ñewé yaay deug mo wax secrétaire bi luma koy wax mo wax ka tayru mu yëkkit enveloppe bu deugal jox ma na ma débal taf taf non la djubale principal ci pas bi am ordonnance ñu jottono li ma jënd ordonnance tout yaay deug de ñu tek ay fan ma ak mom ñu de mané ka tayru may nam mané ka man day awma ken ku lu son pap mo wax sama yaay la amone sama yaay gën la sama papa fi dess ta mag la ta man ci keuru famille la nek ba ni ma wax yow fi ma fekk ni son papa ko mom keur yi ba tay fi la nek man duma ta ñi gëna ñi gëna nek xalé ci fan yi man ci la bok yaay deug tayru ci tayru dima jappalé ci pa bi dima ci jappalé dima ci jappalé dima ci jappalé ba sama papa gën aduna bi pa bi gën aduna tayru bi nur bi europe pa bi ci almeri man la europe bay gën rek mu xoc ci sama loxo mu xecé sama loxo yaay deug da damay defal nama gëmul ni sa naxar de dundala dina la jappalé affaire yi quoi yekki di xaalisu bari jox ma way ma ñew fi ni dañ leen son papa ba paré yoolu ken bor yoolu ken 100 francs billahi wallahi tallahi jambar man lima lay wax ni man luma tek beut la wallahi luma tek beut la luma tek beut la la wax ay juma yu fi tege fi ak dakar fi ay juma yu bari yo xamne tayru moko tabax da tayru bëggu sax ki wax lolu ay kilifa yu bari yor auto fi fa no 4x4 bulul 4x4 du guiné tayru may nek ay kilifa yu nek dakar fi motax am no jour ma def ben vidéo mané ngi tayru defal lu bax ni gëna diko wax ndax tayru nit day nit ko xamanté dafa nopi du wax bu la defé dara yaay gëna di wax rek mais mom tayru taxaw fën du wax té tayru daf lay jox xaliss bu paré dila jox bu paré di rétane di contane da bari na ay doom adamay yo xamanté bu lay jox na lay jox du joxu djépi mais tayru daf lay jox bu paré dila réy xol bi sédd ci lim lay jox wallahi jampar man ni ma togué mel won ni dé lu leer la la wax metti won na sama côté dama won tudd fi di xalat billahi wallahi tala da di djétak mais ma yalla bolal tayru mu commencé xam ma dima jappalé dima néméku xam ma bugul ma sonna ci dara ci la lay xalé ko wat ni leer ba melu won ni wallahi kon nak tayru yalla nak yalla sama borom ar ci barki sayna mohammed vraiment reportage bi ve contane na ci torop quoi vraiment wallahi yalla la yalla fay yow vraiment quoi déplacement bi nga def ñew fi laaj ma ci jëm ju tedd joju ci dem jëm ju oyof joju jëm ju yar joju yalla yalla sama borom fay c'est cameraman bi wax deug yalla yalla ar ko momit xam ma yalla dem def len ba ngeen di yor sen télé bop yor sen city bop ci barki sayna mohammed contane na torop vraiment contane na torop ma sha Allah eye bandirabe tiagal ne jindir den e bayma njon o addi ciedam faguji ba i fayide fewdi e dahiru sar ngam so tawi neddo woni ko diidu neddo ene jogi kon halimu sa woni sehil neddo jogi kon halimu sa woni bandum neddo ado jogi kon halimu bayma njon ko sehil dahiru sar dum sabi ko haliko ene deje e hakille ko ciedam faguji kadi ba i fayide di ngandu dadi ala fof ko min bawi hen wattu o holliri yidde makko e dahiru o holliri kadi wonde ko waddi mo e dahiru sar ene jaya hen wonde wadi sa gor jinnaado makko gor ko woni mo sellani kono nde dahiru sar tindum de jogima safara cellal balli jinnaado makko gorko ha on rutti e joomum caggal dum gede goddi kewde de gonda de ari hakkude muy dahiru sar o holliti en dum dum non bandira musibita dubbe tibi ko do ciaro gid gonden ko galle baymo nen garden gam o adda ciedam faguji makko fayde e dahiru sar